بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم en jetti Allahu gonɗo Allahu mo iwata wonde Allahu en jetti goɗɗo godal woni sirru godal hunde kala woodi e godangal annore Muhammadi sallallahu alaihi wasallam en jetti gonɗo Allah mo iwata wonde Allah mo ala ko ala o ala kadi ɗo ala ka an ɗo yettede mo hanani yeddede en jetti mo ganduɗa ko tagɗo tagoje o yona o hooli o ɓurri Muhammadi sallallahu taala alayhi wa sallam mo jetto ɗum ɗum joguiɗo puɗɗi koɗo ngalaɗo kaaɗi on woni goɗɗo godal woni sirru godal hunde kala woodi e godangal annore Muhammadi sallallahu taala alayhi wa sallam on woni cuɓaɗo deram addi jaam tagoje fof tinti bewli beelam Muhammadi sallallahu taala alayhi wa sallam hunde kala tagara batte mum en mbi alhamdulillahi rabbil alamina ko Allah wela so Allah welama hunde ko yiɗirni wonirta so Allah welama jinggandema kala no jiɗɗa wonira ko noon tigi won jumra subhanahu wa taala waɗirantuma falilahi alhamdu en gartiɗo hande e nder la DSTV Diaspora Sénégal TV hande machallah addude men ɗo ete invité ji marque tawi ko génération Bamba e nder la DSTV Diaspora Sénégal TV tawi ko musidɗo mo Demba Abou Sow gorko mo calagay gale gale yambayr bukke jeeydo ko kadir gesa farba heewi ɗo wiradde mon jewte moɗon e émission moɗon mo ganduɗon émission biyeteɗo Fawru Fouta tawi Fawru Fouta rendini ko foof Fawru Fouta ina noddi foof jambireji men yontaɓe meɗen ñeñɓe men waliyaɓe meɗen e fina tawa men irtoɓe fina tawa meɗen e yontaɓe meɗen e nalankoɓe meɗen ɗum tan woni ko Fawru Fouta reeni ɓe mbima noon aduna ko ñalamaji golle jontaɗo fof beele aynoya kono hande hol yontaɓe hande oɗo jamma dimanche e nder la DSTV ko génération Bamba tawi ine heedi men ga banggue nano Samba Amadou Thioɓeri Seydi Ba Pullo kañum joguidi guitare o française tawi kadi ko gorko mo hamaraɓe eɗen gandi noon so wiyama Samba Amadou Thioɓeri walla mbiya Alassane Thioɓeri machallah ko andaɓe nanaɓe tawi noon ko ɓi woni ɗo Samba Amadou Thioɓeri to hamaraɓe kañum jogui guitare électrique o ina heedimi to banggue ñaamo no jogui hottu ina tunga less o on woni mo ganduɗa mbiyanmo Bamba Ba walla ni mbiyanmo ani de Hammadi Yero Ba to Fummi Haara Joɓɓe on jogui hoddu ndu ina heedima to banggue ñaamo hono Abou Mamadou Ñawri to Tambacounda ɓe ganduɗa ko sukaɓe machallah seganaɓe ceganeji kangene ŋacere yontaɓe no mawɓe fulariyankoɓe mbiyata ni so wuuri ɓuura so wuuri ɓuura ɓe mbi noon yo allahuma na reen moƴƴina suturaji kamɓe mbiyata yo baguel lay ɗum noon yo lay ha moni fof yitode hoore muɗum woddide gurdam juɗɗam moƴƴam battane cellal kisal domigal ɗum noon bandiraɓe la Diaspora Sénégal DSTV ina wayno eɗen dutto e invité ji meɗen dokkelɓe konngol ko adi fof ɓe naata ɓe calmina Diaspora Sénégal TV ɗum noon naatiri e Diaspora Sénégal TV calminali moɗon jokli ley windere wonde noon ina kettimo ɗon bisimilla moɗon calminon windere nde la Diaspora Sénégal TV ɗo e nder la DSTV émission moɗon Fawru Fouta Demba Abou Sow bisimilla moɗon.
DSTV Diaspora Sénégal TV ma mbiyan ar joni inchallah eɗen calmina jinnaɓe ɓe ɓiɗani ko noon sanono baba kaw nanɗo wondirama ɗum waɗi ɓuuru ba somi waɗan mbiya baba somi waɗan mbiya kaw fof fota hen ɓe gawri fuddi somi nayti noon résistimi hannde noon aɗa andi Samba Amadou ɓeɗo lappol ɓe waɗi ɗen fof mi harnaɓe to geji wayi ɗo ceerno bami salminum no feewi en mbaɗɗen ɗo ha Thiés ɗo ha Saloum so wi ɓe lentanami juumat kadi majjita hono jaari grand artiste plein hono lay doore a yesso lawol aw bisimilla ma kadi fo en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala en jetti nene e baaba en jetti seeɗe ɓe men ɓe koye en direct gonɗon solle jetti kadi bandiraɓe tawɗen ɗo TS en jetti kadi sehilaɓe e yimɓe yaadiɓe ba Samba Ama Coɓeri e ba Daramani Oumar Buulo e ba Hammadi Yarden Buulo momi noddirta Bamba goga garam so woni hande min jooɗima min jewta leñol ngol Allah waɗi koko haani siko nde tawno pulaago ene haani yewtede pulaago ne haani daranede kala ko ɓamtata pulaago ɗum woni komin daranto kala ko ɓamtata pulaago ɗum woni komin jiɗi siko ko pulaago min paannoto ko pulaago min ñaaƴirta woni yidde hoore mum noon ko anndude ko woni gonga so neɗɗo anndi ko woni tampata ko neɗɗo so anndi ko woni jasata nanngude leñol mum ɓuri woppude leñol mum rewa leñol janangol nde tawno wiyeede ene jaasi bandum e welaani wiyeede ene heedi caggal bandum e welaani ene ñaagii joomiraawo subahanahu wa taala yen ɓooy wiyeede enen teddi e ndeer banndiraaɓe meeɗen eɗen njooɗe e ndeer leñol meeɗen ngonen haɓɓere wootere mbaasen wiide eɗen gitta ko woni hakkunde men ko wallay ndeysan siko ko tawɗen ko gasata eɗen tawi cosaan eɗen tawi leñol meɗen enen fulɓe mbimi e wiimi e mbimami en mbawa ittude ɗum ɗum ñaagoɗen Allah leñol men yo yaaru yeeso bandiraɓe yeewoɓe kadi eɗen teddiniri ɓe yoɓe gandu enen ala ko woni hakkillaji men so wona daranade leyol ngol
ala ko ne hakkillaji men sona yidde leñol ngol skay e yidde leñol ngol yaara yeeso ngol wasa jasde siko en jiiɗa leñol ngol maaya leñol fulɓe yo jaam yaaru yeeso e pulaako yo fulɓe ɓooy faamendirde yo fulɓe ɓooy jiɗindirde skay oto jeddi ngon hakkude fulɓe denangal mbi o mbimi e wimi e mbimaani min Abou Mamma Ñawru min wiye fulɓe ko dañƴen ko weeɓaani sibu kala to mbawɗen yaade hannde e leyɗeele he en tawat toon pullo sa seegi reedu pullo tan pullo tawata toon nde tawno hoore waɗɗaani daande fulɓe yo aynaaɓe sippooɓe mbiɗa wiye fulɓe mbaron kiire jam mbaron ñale jam fulɓe aynaaɓe ɗay kettoɗe so yehi haa ndungu toɓi jeyaaɓe fulɓe aynaaɓe jeyaaɓe baaɗe pucce geelooɗe ɓeeɗo fulɓe ko aynaaɓe nder ladde tuula fulɓe yalaren fulɓe waɗi noon ko aadiyakal wona basal waɗi ɓe nder ladde ala jerene gore fulɓe ko ayna fulɓe ko anduɓe fulɓe ko anduɓe fulɓe noon jiiɗidiren teddindiren mbaɗen haɓɓere wotere mone men fo yo jaggu ko woni waasu faytude ko woni bamba hoto jasnen leñol men sibu leñol men jasani hoto famɗinen koye men sibu leñol men famdani fulɓe aynaaɓe ala ko waɗi ɓe fulɓe sona daranade ko woni andede ko woni ɓuri faytude ko woni andede ko woni ɓuri jasde ko woni sa anni ko gonɗa adiyagal timmi neɗɗagal yoni fulɓe aynaaɓe fulɓe commerçant fulɓe julanko baronkire jam mbawɗum wonde fulɓe aynaaɓe joɗore mi yettitani pullo tawɗo gaynak seydina amaten pullo mbo dañma wasani pullo o rokki tettani pullo ne fijane jala seydina amad moƴƴo amaten barayire jam seydina ko pullo seydina ne ñammane rakka ene laaɓire ene suusi tokka ene sali leñol ngol yawe ene sali leñol ngol jas seydina amade ko ɓullam ɓulla ko gaynako ko ɓulla bambaba tenganam jewni ndasana kam karnani bambaba sama ama cobet dara umar bo
bambara bewɗo yiɗi mi horsanimi wona haside dara umara boloko bambaɗam min Abou Mamadou Niaru mbiɗe seedo hakkunami seeɗaɓam e yontaɓe ɗe ñungol eyo Allah jarama on jarama génération Bamba falilahi alhamdu hay so tawi woni guila suwa deftede kam andama tan so deftama ne weeli machallah caggal nde Samba Amadou Thioɓeri ƴetti konngol udditori caggal mum Abou Mamadou Niawri machallah présentation mum natiri jimri machallah weeli bandiraɓe julɓe ko ni tigi woni ko pulagu anndi ni tagi woni ko pulagu woowi nde wonno neɗɗo kala ko holla o weltani ɗum firti ko weltani ko omo anndi ɗum min beltima no feewi sanne kadi yo allahu jokku moƴƴereji ɗi ɓoyore kadi weltini ani e pulagu nde wonno mbabagu walla kala kono ñanta pulagu kono sikka ɗum kono yonno ɗum ko hakkude mbarodi tan e dundu ine reeni mbarodi ine reeni dundu gaga société pulagu tan wawa yaade tawa ko hono mon ni tawa dusani ɗum gawlagu taw dusani ɗum lawɓe taw dusani ɗum e waɓe noon hen moni foof ene jogui fodde muɗum e société o min ñaguima jomɗa subahana taala yo Allah jokku ɗum ko wona ɗum ko Bamba Ba walla mbiyanan yiide Hammed Yero Ba to Fummi Hara Joɓe bisimilla ma e deuxiéme morceau inchallah bandiraɓe Diaspora Sénégal TV émission o ɗon ira ko fawru Fouta bisimilla moɗon numéro téléphone DSTV numéro téléphone DSTV soɗon jiiɗi jokkodirde émission fawru Fouta e génération Bamba ɗo e nder la DSTV oɗon mbawi noddude 77 724 26 09 mbiɗen ko numéro la DSTV soɗon jiiɗi jokkodirde amin oɗon mbawi wadde 77 724 26 09 ɗum woni numéro la DSTV bisimilla moon inchallahu rabbi noddirguel mum noon ɗo ɗum noon bisimilla moɗon wambaɓe génération Bamba génération Bamba ɗo woni émission fawru Fouta la DSTV Diaspora Sénégal TV jogolle windere ine kettimo ɗo DSTV
Sénégal TV. Demba Abuso Pulo Jere. Ah, c'est quoi? Demba Abuso Pulo Jere. Demba. Jala ko fon hetima. Okay, Bamba Ba. Artiste international. Jala Ganabe. On a reconnu tous les pays. Yo Mujalage. Demba. Ini artiste international jiade fumi haara jobe. Sidi Bapulo. Fumi ara jobe. Jobe dembude. Osare babu yam. Jatine no yam. De tawno yidde ta woni ɓuri faydude ta woni Bamba Ba. Samba manu baba mbalo samba. Nyalawma jigeri kono limota ko. Aduna ñalɗe ñalade barke mune ñalade soore Bamba Ba. Aduna heedi. Iwa Bamba. Mere fumi aranabe. Golle gadi haala ko waɗaka haalatake so haala mode fenade. Ojilu mere fumi aranabe. Min calmini pulago, min calmini leñol ngol, min calmini bandiraɓe e sehilaɓe. Aniya babu jere. Nde tawno bandiraɓe ne kaani yewtede. Bandu cerno abo. So nani ɗo beltoɗo Mamudu babulo. ceerna waɗiyaɓe Bamba Ba. Bandu Seydina babulo. Tika Allah tika haaɓe Allah jinga. Bandu ramata bari bullo jere. So nani ɗo beltoɗo ganno ko Bamba Ba jooɗi hande. Abu Mamadou Ñawdu Gambado. leñol ngol salminama, leñol ngol weltanama. Ñanemede jeskay benna debbu ñaari garo. Nde tawno aduna heedi mo ko pulago heedi bonani e sala goto. Baba Umar Diallo jere. Wurde bonani aduna e maade harmani e aduna e ɓuuri bonde wurde waɗani ñalade. Bandu Haji Babullo jere. Amadi Babullo jere. Wele ñagude ko Hammadi e Samba e Demba. Jarama Bamba. Hammadi min gara Samba bisimilla Demba ro kuma ene tawi to galle to. Demba Abuso Diallo Demba Sidi Dokke. Ba waro wat. Demba Dokke Seydou Ousmane Abdou Salim. Direct dental calaga nan hetima. Abdourahmane Umar Buuɗo. E woni fulɓe gonani Wuro Sogi. Amina Ndiaye debbo mo Alim Samba Bodi. Dokke. Cameraman Hamidou international. Dokke. Jai Jatan Jai. Ali Seyni Dokke. Yaay Diatta mo Agnam Bodi. Jai Jatan Jai. Amina. Adama Dokke jejjitani. Cameraman DSTV. E ko sehila. Debbo yo mo Agnam Doli. O woni Aminata. Tabbi bade Agnam Liduɓe. Aminata mo liggey mum sofani. Agnam Coɗay la directrice Sinna Sall. Debbo ɓurmo jaar Tabbi to e bade Agnam. Agnam Yeryaɓe. Nene Wala kay. Agnam wala. Omar Ndiaye technicien. Umar Jai Jatan Jai. E way. Kita bari bari lamale shoynale. A jarama Bamba Ba. Nde tawno dande nde weli waɗi sukara ɓuuri jumri welde. Kita bari bari lamale shoynale. Weli jomiraɗo subhanahu wa taala ko metteɗa bani adama. Pulago. Demba Abuso Pullo. Sidi O Ba woni Demba Abou. génération Bamba. Oldo seeɗa wino kam. Soppula ferejo jomat suko danejo. Oldo seeɗa wino kam so Pullo. Amin duttomun Facebook inchallah rabbi joni so Allah wala jabi jabi. Sidi la génération Bamba. Gila tawa dari. Bode jomela yide balejo. Barebe ke injiro dira. Aduna e heedi
Yodar Nelson Mandela aduna ñalande barki mu ne ñalande soore Bamba Ba Boyeti Yodar Gore Sénégal jom ñalande mi jo ñalande mun Boyeti Yodar Mauritania ndeysaan wala ñalande mi jo 1989 ene baba Sakataɓe tudimale bileyde bulo Sekti Diane Diop to leydi Kamil Sekti Diane Diop to leydi ando ko Kamil tawda basa chance ni e ko gonda ko Cheikh Tidiane Diop ene la to Kamil ala Cheikh Tidiane Diop Bunda kula gorko mo calage gale gale e waddu ke jeje kale ko min dari ni Jalaga Seydi Ba Boyetani ala demba aha Bamba Ba Allah jarama Awaye tude sababu Abdourahmane Oumar Buulo sababu kali tutu mawni men tedduɗo kadi gorko gonɗaɗo jontaɗo jiɗɗo hoore e Baba Mamadou Demba Malam sababu kali tutu ila subaka koye lappol immade Fuuta o woni gam arde ɗo e Dakar e darnade Pulago o wi de ko darama waddandemo kanko Abdourahmane Oumar Buulo kam Amadou Jobe ndeysan Pulago nane sonnani beltoɗi kono di Seydina Amad de no ñaato ñaata olo yoɗa nangala ñafal suɗiginawata télé ɓurɗa Abouba golle ma joni Oumar Moukhtar Tall to Amérique ɗo hettima nde tawno a darnide ñongol Oumar Moukhtar Tall Tall ene hettima to leydi Amérique tanu sehgo ɗon fuuti ndeysan to leydi Amérique États-Unis d'Amérique gorko mo Sasir Tall ɓe aussi tandinaɓe kodi élément siré Samba aɗi say ko matɓude ɗum noon machallah waɗi soboyobo waɗi ko wiyete latere Boy Sidi Gara ko hande on ji hay caméraman Amina Nana Ama machallah eɗen mbawi siftude numéro téléphone la DSTV 77 724 26 09 77 724 26 09 numéro la DSTV ɗum noon ha joni génération Bamba en direct la DSTV machallah woni soboyo ko latir Boy Sidi Gara bisimilla e tawno hande ko daranade leñolngol e yidde leñolngol Bamba Ba nani mbiya Samba Ama Joɓeri bisimilla mon dara Oumar Buulo Bambara Ba
gongal ko gotal leñol ko goto seydi ba Samba Amadou Joberi Samba Amadou Joberi ba pulago ne hedima ne hettima bisimillah nde tawno ono fulɓe ngala diaspora jetti Sénégal jomirawo subhanahu wa taala jetti jennaɓe men ɓe jetti seere men seydi ba ɓe woni dewe ɓaani e way wallahi seydi Ndiaye caméraman DSTV nani ɗo mbiyata noon pulaako aduna ñalaande barke mum e ñalaande soode wurde bonani aduna he Aïssa Jiggoro Italie mayde harmani ɓuri Aïssa bonde Jiggoro tawanani e Italie hunde momon la Lion de Milan mo makki Kumba Wonde Cimbo Demba hooli Pati Galo o woni Aïssa Jiggoro la Lion de Milan femme de toutes les présidentes et toutes les femmes d'Alpulaar en a Italie weli jomirawo subhanahu wa taala koɓe taɓiñen bani adama Tall to leydi Amérique États-Unis d'Amérique ina salmina mon no juuro mon ina waɗa suivre émission Fawru Fouta tawi ko Demba Abou Sow heewi ɗowde kala dimanche e nder la DSTV ceerno Oumar Mouhtar Tall noon ko gorko mo sasil talɓe kono hannde ko to tawre États-Unis d'Amérique eɗen calmina meɗen juuromo yiɗi Demba Abou Sow weltini kala ko Demba Abou Sow waɗata giɗo mana muƴƴuɓe Samba Amadou Joberi nafɓowo ballowo mbaari o ko sabu Allah o woni Abdourahmane Oumar tartoleydi Amérique eɗen calmini noon tan Cheikh Souleymani Baal Demba Mamadou Ndiaye Abdallah Sabili Bana nde tawno ono sownajo o yette ba toon to leydi Amérique eɗen calmini men famɗa leñol men jasani leñol men wawa la Lion de Milan woni Aïssa Djigo présidente secrétaire général CNI pulago yaaru yeeso consulat Sénégal au Milan monen min kala oto fayi so wiyama Aïssa Djigo noon nder joguley winder ina woni gandi ko yo tiiɗe muɗum on to faamo États-Unis ñaaƴira ɗum to Italie woni ɓuri bolle aduna fof ko wasde andude ko woni teddidema hannde oɗo émission bisimilla moɗon labbo dikka pulle Samba Bambaɗo Demba Jallinguere ndema e gaynaka ɓirguel leydi baɗi mari sey malaɗo wawi soode kore cakkal ñakkatingal suudu buɓarɗo gal amna gal funno ɓuuroɗo gal pulamo ñamani gacce kala saɗa yewre yeeru ɓimani saɗa jamma jamma ɓimani Demba Abou aha aduna e heedi skey ami aduna e golle matawde aha nde tawno golle gani haala waɗaka haaletake lay ko ko haalamo nde fenani c'est moi ne pas toi wala ko min wona an woɓɓe ɓe ne ganda mbaɗe 77 724 26 09 albarka ñande werso ɗum woni numéro la DSTV kala ñeeño 77 o yiiɗi o waɗi 724 albarka 26 09 kanko Abou Djouba de ene teddinirimo tawnoma darini leñol ngol omo andi ko woni ko Abou Djouba de calminima Seydi Abba Sharif nde tawno goɗo DG la DSTV ne salmina mon fof ko yiɗi mo Seydi Abba bani Sharif adama Karara ko mettata musidɓe weli jomirawo subhanahu wa taala ko mettata ɓinguel bani adama ah Samba Amadou Joberi haalama weeli jimirma waɗi fayida Bamba Ba Abdourahmane Oumar Boulo annayi golle de ah ɓuran ɗum barke
ko mine ñalaare soode machallah bandiraɓe la diaspora sénégal tv DSTV jofrinayi windere on kettima on naniri noppi moɗon wonɓe sengo Facebook en direct wonɓe YouTube en direct émission moɗon fawru Fouta hakkude Demba Abou Sow e génération Bamba ɗo e nder la DSTV machallah oɗo émission e oɗo jamma hande o teskini sikki ala haademi artude e moɗon alay saago yimɓe ko hoddaɓe jeydaɓe ndenda gurdameje bandiraɓe meɗen ɓe liggoto ɗen yinga hamne entreprise wa SAD entreprise SAD yépp ko nga xam ne daal ñu ngi foofu di liggéey yi nga xam ne daal ñoom ak Demba Abou Sow ñoo bokk même entreprise bu ñu waxee entreprise SAD bu ñu commencé si DG Layus ba egg si suuf bi nga xam ne daal mooy suñu conducteur de travaux ak conductrice de travaux yi nga xam ne daal waa SAD ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee si émission bi bu nga xam ne émission Demba Abou Sow buy dawal chaque dimanche émission bu nga xam ne buy tudd Fawru Fouta maa ngi jagleel émission bi nag maa ngi bëggee si émission bi sunu conducteur de travaux mooy Mandiaye Ndiaye bu nga xam ne nit ku baax très modeste mooy Mandiaye Ndiaye maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko bëggee si émission KZS entreprise KZS walla agence KZS eɗen beltodiraɓe eɗen teddiniraɓe e nder émission Demba Abou Sow Fawru Fouta so wiyama KZS noon eɗen gandi kala ko faade galleji tereji jeeyeteɗi galleji mahaɗi ha jooɗi ummanadema tan ɗo wiyete ananide Thiès ha ɗum noon numéro téléphone o allo assalamu aleykum assalamu aleykum assalamu aleykum assalamu aleykum assalamu aleykum allo ɗum noon no mbiɗen ni KZS jafoɗon noon retour o amin manque nande wono noon noddoɓe téléphone ɓe kono amin manque mon nande mata ko probléme retour donc KZS agence KZS yidde tettinde bandiraɓe ɓe KZS ko agence mo ganduɗa machallah payudinɗo kala ko fate galleji jeeyeteɗi allo assalamu aleykum assalamu aleykum en jogui probléme retour ɗum noon KZS no mbiɗen ni ko agence joguiɓe galleji jeeyeteɗi terrain muɗum walla kay ko galleji mahaɗi ha paari ɗum noon ina tawe toon to Bambilor ha diwan Pout ha toon to Thiès ha toon to Sangalkam e dendagal on diwan foof kala hen ɗo neɗɗo yiiɗi terrain yiiɗi galle mahaɗo no yooɗima coɗare weweɗa walla so tawi ko terrain jiɗɗa an andi no foti métre uji jiɗɗa gaare e KZS agence KZS ɗum woni koɓe jooɗani ɗo ɗum woni koɓe gaari wallude anide mana zamanu o ɗum ɗon woni KZS machallah eɗen calmino eɗen juuroɗo e Oumar Mokhtar Tall to leydi Amérique eɗen calmino eɗen juuromo wondude anide sohnajo o tigui tigui tanum Cheikh Souleymane Balde Maymoudou Abdallah eɗen calmino eɗen juuromo Aïssa Djiggo la Lion de Milan eɗen calmino no fewi eɗen juuromo présidente de toute femme Halpulaar toon to Italie mo
mo ganduɗa kadi ko présidente secrétaire général CNI consulat Sénégal au Milan mo ganduɗa mo Macky Sall yiɗi hooli irri ɗum jaɓat ɗum teddin ɗum hooli e golle muɗum payodinde golle muɗum laftude kadi ko femme battante tigi tigi actrice développement o woni Aissa Djingo toon to ariide Italie eɗen celewina mono eɗen juuroɓe eɗen jiiya kadi teddule maɓɓe jaɓɓule maɓɓe mawɗe weltare maɓɓe mawɗe tigi rigi jaɓɓade Macky Sall kala e saaha toon to Italie ɗum noon laali on de mila Aissa Djingo min calmini min juurima no fewi sanne maa ngi nuyu fii ku nga xam ne mooy sunu xarit soppe Serigne Touba Mbacké mooy Seck Ndanane comme di faral di wax à tout moment Seck Ndanane mooy Amadou Seck wala Seck conducteur Volvo ko nga xam ne ku mun liggéeyam macha allah Seck Ndanane noonu laa koy waxee tout moment mooy Amadou Seck mooy Seck Ndanane chauffeur grand chauffeur Volvo maa ngi lay nuyu di la ziar di la bëggee si émission bi ɗum noon e génération Bamba mbeɗa namnomon ɗo namnal gotal somi yiɗi andude holde puɗɗiɗon e nalankagal holen ko mbawɗon arande men holde puɗɗiɗon nalankagal e holno muuyo nalankagal arde moɗon génération Bamba amin gandi machallah oɗon jogani ɗum talent falilay alhamdu amin gandi so tawi Allah moƴƴini reeni suuri machallah ma on jettin tigui rigui culture o to foti yettade to holde puɗɗiɗon e génération holde puɗɗiɗon nonide génération Bamba min calminima Demba Abou min calminima min juurmama nde tawno minen min pinta min tawi ɗum ɗo gami min tawri jinnaɓe amen jomum finat tan hocca hoddu hocca guitare gami wona e hodde mawnodira hen wawa hen reftin tan min tawi ɗum min mbaɗani école ala min pinta min tawi amen ene koɗa e tawno jinnaɓe men ɓe caggal Allah e nelaɗo muɗum ko ɗum ɗo ɓe piɗi tan ɓe tawi pulagu ɓe tawi kolli wawi daranade pulagu o e yewtude pulagu o ɓe tawi pulagu o kadi ene yewte ɓe pinɓe tawi kolli ala e amin fof jangguinaɗo holɗum min pinta min tawi Demba Abou Seydi Bapullo so tawi min garta mon namnal ɗiɗaɓal hol faandare moɗon ede génération banggue génération Bamba holko woni muuye mon faandare mon holko jiɗɗon e hol projet ji ɗi jogat ɗon e oɗo saaha ko miijo moɗon e nder nalankagal ko gonɗe dow muɗum e Demba Abou min mbiya dennangal Bambagu o yo tinno no feewi nde tawno pulagu o ne tinni mone amen fof gila koye amen vrai yo andu ko woni ko wona ko famɗi sa tawri jinnaɗo ma ne waɗa hunde nde ko wande fayide annene rew hen bonani ndewawi metal gongal kono yataw metal gongal ngal newɗa ngal angal waɗi fayide kono metal ngal tawɗa jinnaɗo ma ngal so ngal waɗi fayide sa rewi hen ene moƴƴi ene waɗi gartam minen min tawi jinnaɓe men ko hoɗoɓe goga ko yewtoɓe pulagu ɓe jiiɗa pulagu jasa ɗum noon minen ko hen tan min ndewi goga yo Allah yettin faandare e ko gonɗo e dow muɗum ko eɗen ñaagui jomiraɗo subhanahu wa taala o baɗowo ko welano welda eno welira e kala ko welima ɗum woni ko waɗata enen fof eno jiɗirɗen yo Allah yettana en paandaje ɗe kadi haali haala mawga neɗɗo kala ko tawɗa jinnaɓe sifaji moƴƴereji e fayidaji eto rewde e ko ɓe mbaɗatno nde wonno sa itima rewde e ko mbaɗatno anen ehɗa ɓeydade wadde ni
initiative ma ko miijiɗa kesam hesa tawi ina nawra mana banggue ko gonɗa e dow ko yeeso eɗen jetti ɗum Allah no fewi yo Allah jokku ɗum e nder calmi ɗo nete Binta Sarr en jiiɗo omo holli weltare makko e émission Fawru Fouta Demba Bousso hakkude wurum e génération Bamba o woni Binta Keccel walla mbiyen Binta Mamadou Adama Ali Ismaila Fati Koumar gueɗe so kamɓe tan juuɗo kan debbo mo calage gale gale yemɓat buke jeeƴego kono ko ɗo tawete e nder Dakaru Jaydal Jebbu Lamoɗo ko makko ɓuccimmo ɗum noon Binta Keccel Binta Sarr denɗam miñam min calmini min juurimama a waɗi ko neɗɗo yiɗi wawi ɗum sababude so tawi neɗɗo yiɗi hunde nde ko holli hen réaction makko firtu ko hakkille makko ina e ko batta ko firtu ko yidde makko ina gonɗine ko batta ko nde wonno hay so tawi Demba Bousso ɗigginani ko waɗata ko walla wawani ko waɗata ko walla hay so waɗani stage ko waɗata ko tawa nanni amen tan ko yidde nanni amen tan ko softal e yidde ko pulagu ko e yidde kadi culture anide pulagu culture gendi muɗum fina tawa muɗum ɗum tan waɗi hen Demba Bousso en naati ko minen min mbawa min etata tan ko cuusal tan woni hen e yarlitade e fellidde kono noon neɗɗo jiɗɗo o gonɗinɗo o yiyata ello o yiyat tan ka moƴƴini o yiyat tan ko a fewni kono noon neɗɗo mo yiɗa o walla neɗɗo pamɗinowo o walla neɗɗo jalkito o hay sa ƴetti jongama ngo a mimi asaman tawde o seedima a mimi asaman kono attan ko ɓurani yidde o ɓurani qirrade o wawata qirranade yimɓeɓe o wawata jaɓaddema wonde an a waɗi ɗum ɗo taw Allah ne andi a waɗi kono noon neɗɗo jiɗɗo o on yonnat on fewnat on moƴƴinat on suurat hay so tawi noon Demba Bousso en mbawa ko mbaɗata ko kono noon felile alhamdulillah eɗen jetti ɗum Allah saaha dañde yimɓe yiyoɓe ko mbatta ko hay so ni tawi ne waɗi Allah kono noon jiyata ɗum noon min calmini min juurima kala naatoɓe ɗo e kala yeeɓoɓe émission kala dimanche ko Demba Bousso heewi wadde e nder la DSTV wallahi min jetta mon min jaara mon kadi mbiɗa heeɓi haqiqa amin gandi amin kumpiti yimɓeɓe machallah aɓe mbatti hakkille e émission Demba Bousso mo dohnata kala dimanche anidi tawi émission moɗon Fawru Fouta ɗum noon bisimilla moɗon génération Bamba hol morto mo gaddanten men inchallahu taala Demba Abou min calmini pulago ɓe calmitimama onon kadi min calmini on sibo ko daral ɗon ko famɗani gonga amin ñaagui jomiraɗo subahanahu wa taala ko golle mon ɗe yo jaaru yeeso amin ya rabbal alamin ko daran ɗon ko kadi yo Allah waɗi en barke amin ya ilahi nde tawno ko pulago darana laynisa en jiiɗa pulago o jaasa gonga en jiiɗa pulago yaara caggal jiɗɗen ko pulago yaara yeeso kono min jiiɗine ceerno biyeteɗo ceerno Mouhamadou Diallo nodduteɗo ceerno joni joni gonga nde tawno ceerno joni joni ko sernal sernaɓe ma rawde Bamba Ba Samba Amadou Thioɓeri Abdourahmane Oumar Boulo o biyaɗo ceerno joni joni ma rawde min tawi ko jogui ko ana labti omo rokka omo ñalma ko dañi ko omo renda o ceerno joni joni ko cafrowo so safri e Allah ne rokkimo wone no feewi nde tawno omo haɓa e jinneji ma rawde omo haalda e jinneji woni ceerno joni joni albarka ñande kambo ma guiya koor ceerno bonnani nokku men mbiyeteɗo Undu Bakka ñokkolo Koba Janke Makam Bantam Nani so nani ɗo malla yeeɓi ɗo min teddinirimo no feewi albarka ñande kambo ma guiya koor dokal capantati ujunere weeɓe haala heɓade golle woni ceerno joni joni ceerno jippeteɗo otoji ceerno jippeteɗo galleji jippeteɗo million ngaji kono gandal ngal o dañi ngal tala no mbawɗa waade e ko mbawɗa jogade sa ari to makko ɗo ma on paamodir nde tawno ko fini o tawi ko wona ko famɗi
ko hunde mawde no feewi nokku mo woni o alhamdulillah rabbil alamin Allah meeɗa hen sornade no nanirɗamo ni sa yiyimo o ɓuuri ɗon gonga kanko ceerno joni joni en calmini ɓeɗen juurode ñagomo duwaw e Demba Abou aha seydi ba nde tawno oɗon dari ippilako no feewi gonga wallahi oɗon beltana kala e saaha seydi ba yalla jurnam balle mum moƴƴina battane mo amin ya rabbal alamin waddanara enen yo Allah waɗe télé ji e barke waɗa e radio ji e barke bandiraɓe yeeɓoɓe kadi ene beltana no feewi hande yewɓeɓe la DSTV fof hande ne yeeɓoɗon nan nde tawno aduna ko ñalade tan aduna e heedi ceerno Demba Dokke Seydi Ousmane Abdou Salide Hammadi min calmini ɗum ceerno Samba Dokke min calmini ɗum Jamsi Diallo woni Jamsi Ibrahima Amadou Demba aha min calmini ɗum ene sa surprise goto matawde woni ko samone hono Alicia Soumare aha ko debbo jontaɗo wallahi o woni Alicia Soumare Alicia Soumare wallahi jamba tournereji wallahi addi association des artistes comédiens théâtral wallahi ne wuudi tan hokko yimɓe belalle famal wallahi Seydi Soumare Seydi Soumare on woni yani de femme battante femme tigui rigui d'activité développement e min heewi widemo debbo dariɗo dañiɗo koynir ɓurel ɓamtare nannowo pinal ananide e koye sukaɓe nannowo gandal anide e koye sukaɓe taw beele ina mbawi andude holko mawɓe mbaɗatno hanke beele taw kadi théâtre koɓe mbaɗata ko jangguinde tawanide ko faati e needi ko faati e finat tawa meɗen holno neɗɗo dararonto ɗum holno neɗɗo andirta holno neɗɗo famirta ɗum tan woni ko Alicia Soumare darani debbo ananide mo cilon Samba Fouta no kewmomi wiide ni ananide cewɗo kadi mo heege sewnani kadi ko jontaɗo e bawɗo ko waɗata ko en même temps ko basketteuse no kewi wiidemo ni Wallahi. basketteuse de la nation aɗa andi ko paka ñaari bor omono goga sengo to banggue comédie o wadde koɓe mbaɗata ko pinal e nder renndo ngo ɓeydata ko fama muye e nder renndo ngo jangguirta ko sukaɓe e nder renndo meɗen needi gonka e nder galleji needi sa yalti caggal galle ɗum woni ko Alicia Soumare en mbaɗata ko fatede théâtre en même temps basket mo waɗata o kadi ko honneur aniti to banggue anide jeunesse eywa banggue sukaɓe holno poti jangguirde holno poti dañirde métier janggo ɓeɗe fof ene farnoro deke kanko noon ko référence wonde kala yonta garɗo ma waw janggude e makko hono koɓe goni e dow muɗum ko ɗum noon Alicia Soumare femme battante debbo pullo anide mo cilon Samba Fouta min calmini min juurimama hande ko équipe génération Bamba hakkude muɗum e Demba Abou Sow e nder la DSTV ɗum bisimilla ma tigui tigui Samba Amadou Thioɓiri sahidel bilajirin wala dal bisari mi kanko waddi puccio sindi gawal o tumbi labbe sandal Seydi Tall tawnu sohna rugi makki hadi wala jiani ko gonga kono nani ko golle makko majjara wala raha ila yawmiddin wa inna mal mar'u hadithun ba'du fa kun hadithan hasanan liman wa do ko ngol nandi o gollu wallahi ndeysaan Seydi Tall wallahi ndeysaan Seydi Tall alwari yuge oro tijani yani wallahi ndeysaan Seydi An abada yijitaki eni nyami wallahi ndeysaan kono golle ñaamaaki
ala ma mbaɗa golle woto ko sakki haala haale gonga bisa asma kulle ɗi nane aɗu gueɗe kullel sa wiyama paroɗa gueɗe kullel sa wiyama mettina gore kono kanƴi gueɗe ɗiɗi fof ɗi ngala tuubu sa wiyama rawaɗu mettinna layde sa wiyama mbaɗoɗi paroɗa layde sa kono gueɗe ɗiɗi fof ala tuubu kono seeri ɗum golle ɗe e balɗe layde sa marawde kono gueɗe aɗum kewani marawde gueɗe aɗum ko tati gonɗen tati ɓe keɗɗe assalamu alaikum assalamu alaikum allo allo bismillah gueɗe aɗum e leydi ndi jowtini yimɓe ɓe yimɓe ɓe ñaama jowdi ndi wallahi ndeysaan leydi ndi ñaama yimɓe ɓe sen joɗima ɗo noon e radio walla télé kefteɗen woɓɓe fulɓe yonaɓe yaaduɓe jamanu jasine mani samba hami toɗo kamɗum eɗen calmina ɗo yete bandi men debbo Thianou Elimane Boubacara Saydou on Tarassine min wiyatamo debbo mo jowol kadi kono sokhna Houleye Wele gonɗo tete calage gale gale ya mbayru en calminimo no fewi en juurimomo eɗen calmina ɗo nete guiƴi meɗen ko ganduɗa e giɗam sehilam guiƴam kadi ko ganduɗa kadi ko denɗam momin denditaniraɗo woni min mbiyatamo Kumbo Sata Haw minen toñata mbiyamo Kumbo Sata Haw ɗum noon Seydi Sall neɗɗo noon so tawi jimini ɓiɗɗo innirima on de wattumo yiɗɓe sehilaɓe on ko battorɗoma nde wonno koko mawni so neɗɗo jibini ɓiɗɗo innirima ɗum tan teddugal ɓurani ɗum fayida ɓurani ɗum korso ɓurani ɗum ɗum noon Kumbo Sata Haw e tawnu lamtore gueɗe Samba Elibana e Defte Elibana Boubacar Elibana ɓeɗa andi noon guiƴiraɓam ɓe ɓe kewani haalede télé hande kamɓe maɓe kaale télé so Allah jaaɓi ɗum noon Kumbo Sata Haw Seydi Sall min calmini min juurimama e wambaɓe men génération Bamba ina kettima ina calminma ina juuroma wondude denɗamo Sata Haw e grand yam frère woni Siley Haw Seydou Sow Pullo min wiyatamo Mamadou Samba Dialama ɗum noon min calminima min juurima noon ina wayno émission meɗen natti woɗɗude gasde
presque walla ni tawa gasi inchallahu taala ɗum noon konngudi moɗon battiɗiɗi inchallahu rabbi taw koye nder émission meɗen a nattanna e sahaji goɗɗi garoji mamin garte moɗon e nder sembuji goɗɗi so allahu lamɗo jaaɓi jaabima ɗum noon bisimilla ma konngol ma battiɗigol Bamba Ba jarama Demba Abou Sow jeeweli min beltima ndeysan wonno neɗɗo wonano min yo wayi kono waynirno wayi wallay ndeysan kadi neɗɗo noon ɗi mbawa keɓrake nawna ɗum nawata vrai woni kala yaha koye o dose sukaji jeeweli hande ɗumwaɗa men déplacement ira régla invitation DSTV wallay skay mangal wallay e wonno haaldugal bisa yiɗo ha silmaji o guppo o newo gonga marawde aɗa no selli nemo ubbitaki ubbitaki wallahi wona haaliyeke noon masa o weltare noon skay ɗum so tawi a weltima tan a waɗata wallay ndeysan salnamondirama ko Bamba Ba ɗum noon mi haɗa joni toon ela kawai bala balday gora jarama so bisimilla ma Hammady Yero Ba walla mbiyananeni de Abou Mamadou Ñawri gorko mo Tambacounda bisimilla ma konngol ma battiɗi Demba Abou enen jogui hande weltare no feewi yo Allah weltinen sagane jewteɗen oɗo pulago e tawno pulago no hani yewtede gonga pulago ne tawi yewtede ɓuuraɗen ɗum barka mum e ñalade soode so woni bani adama joguima jawɗo rewani jawɗe Allah jokkirani e jawɗe en ɗam jawɗi wiyete ko subbo kayitaji Diallo James Ibrahima Amadou o gorko pullo ɗum sali o woni dañi renda wona dañi hatine hoore mum ala pullo ne wawi nokku min mbitete guine cotorial ɗo noddi haɗani ɗawani bonnaji kañama kalaji e ñagotoɗo aɗa mbiyatna mamni koɗo ñande saare kaynal ba adama ndooɗo hay tamma Bilal Birama Djina rebe o silaki ngaari Diallo Hawa Belal Albaka ñande sanji sidde bamam mbi re e tawno so bani adama joguima jawdi o rewani jawdi e Allah jokkirani jawdi en ɗam jawdi wiyete suɓo kayidaji ba Hammady Yero Dembuulo e Basamba Ama Coɓeri wonde Daramani Oumara Buulo gorko bambaɗo gila subaka e koye wayaso woni ko joni yetti immade Fouta o wi programme o vraiment ko mawa ara tan o hawra hende tawno pulago ana welamo sanne kadi ko griot international ala ko darni sona pulago caggal Allah ine laaɗo eɗen jetta jinnaɓe min ɓe kadi no feewi e nde tawno hono pulago ala hono ndimiyago ala pulago moñidire tinnidire gonga mone men kala yo teddin goɗɗo o fanoro goɗɗo o nde leñol men yarata yeeso guite ɓingu baba o hakkude koye men ko goto men dañi fo yo goɗɗo welto hen nde tawno e jawdi hay goto jeeya bani adama men fof poti hen aɗa yawo neɗɗo taw neɗɗo mo jawiɗa o a anda barke mo Allah waɗi e makko gonga a wawa nafdema neɗɗo fof mo jiiɗa wonko Allah waɗi e makko hay goto ɗo yaw hay goto ɗo yawo gonga de so bani adama andi ɗum tan tampata e tawno aduna ene raɓɓiɗi aduna ko balɗe tati hanki hande janggo wallahi gore hanki yawti hande ko hen wonde janggo janggo Allah lago tinnidire muñodire jokkidire en ɗam eyyi Allah jarama on jarama bandiraɓe Diaspora Sénégal TV tigui tigui ma en duttoroy oɗo konngol mo battinigol
woni Samba Amadou Thioɓeri holko mum ma battinigol inchallahu rabbi sallahu alhamna jami yettima ko ɗo ɓeydanma sa jabri wonto fanma oɗo ñalawno namde en jebti Allah jaɓi dendagal ɓurɗaw musidɗo mon bambara kon Samba Amadou Thioɓeri ba junde namara jaɓɓini ɗo ɗon gajel ka Allah jarama on jarama Diaspora Sénégal TV DSTV joflinayi windere foof beltima en ɓooyi dañde machallah invité ji marque kala ko ɓennuno fof waɗi fayida hande ne kadi yente eko wanno fayida ko en jettiri ɗum Allah no fewi selli miñam selli mboj min jiiɗo e commentaire ma holludema weltare ma émission Demba Abou Sow min calminima noon min juurimama goɗɗo tawde e leydi Belgique wondude e Lomforde jomandu woni Seydou Mbodj Seydi Sissa Wade Seydou Mbodj min calminima no fewi min juurima moɗon on mbaɗi kadi ko wiyete koko neɗɗo yiiɗi wawi ɗum min ñaguima jomiraɗo subhanahu wa taala o nde Allah waɗata men e moƴƴereji mi kisma nden ko nden naggal musidɓe julɓe ɗum noon hande ko arnoɗo yete ko génération Bamba Samba Amadou Thioɓeri gorko mo hamaraɓe wondude o mo ganduɗa tigui tigui ko Hammady Yero Ba walla Bamba Ba tigui rigui toon to Fummi Hara Jobbe eɗen gondi kadi e Abou Mamadou Niawru to Tambacounda musidɗo Demba Abou Sow animateur moɗon la DSTV tawi émission biyeteɗo Fawru Fouta ɗum noon min mbiyamon ko faye nagge ko heddata e barme ko weeli ko kadi gasata eɗen ñaagui Allah kadi yo Allah rokkiri kadi wattude ni dimanche kewɗi kewɗi gam teddugal nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam ko ɗum ɗo tigui rigui wonno ko wonno e laana wa hasa assalamu aleykum moɗon wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kala ko feewi ummi koto jomiraɗo subhanahu wa taala o kala no jiiɗon woni noon paamirani koto amen tan indema amen e jettoɗe amen ɗum noon bisimilla moɗon yeeɗo gone jaam yeeɗo gone jaam